Sehilaaɓe dingiral Jamma Bela. En ngarti jokkude yewtere ñalaande, tawi ko e nder deftere Dannga Nayeejo nde Malal Samba Gise. Amadou Samba Dembele mo Jowol, o wi alaa ko metti aduna so wonaa jaasde e waasde. Sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko ngaanumma leñol mum. Ñalaande waɗi jura jura, naati e ladde tuula heela, ɗo nanata so wonaa cirkaali colli e coññaali birem lefi leɗɗe ɗi henndu meeyata. So ɗum alaa ko koos koos, paɗe makko taƴe hule, ɗe korɓaali ñaamte haa ɗeɓi waɗde gudde e jaaɓorɗi. Naange nge ina wuli haa nanndi e juɗirde mburu. Les leɗɗe ɗe ne yiɗiino ɓuuɓde, kono Mboy jaɓaani. Omo yaha tan haa o ari e lekki, worɓe njoyo ina leli e les mum, ndillata, ndaalata. Nde ko yanɓe ɗomka. Hawri kisa, kuɗusel makko ina waɗi ndiyam mbuuɓɗam. Gooto e maɓɓe fof o yarni ɗum haa dañi laaɓtindaade yeeso makko, sabu tawi gite mbaɗi cuddi. Ɓe mbii mo, "Aan kam ka neɗɗo walla ka jinne?" O heɓɓi o wii, "Ko mi neɗɗo no monni." Ɓe mbii mo, "Hol innde ma?" O wii, "Mbiyetee-mi ko Ñalaande. Onon ne, holno mbiyetoɗon?" "Miin mbiyetee-mi ko Hammadel Ñiiɓi, o ko Sambayel Barooɗe, oya ko Dembayel Pobbi, o ga ko Yeroyel Laadooje, oya to noon en nganndaa innde mum." Heddii Ñalaande ne wiya ɓernde mum, "Ndaw ko hulɓini yimɓe en." O hucciti e joyɓe o, o wii ɗum, "Anne musidɗo, hol innde ma?" Hade on jaabaade, tawi bokki paɗe mum haa dariima, wii mo e daande wootere, "Mbiyetee-mi ko Paate." Tan fokkiti, haya jaaraama wiyaani. Heddii ɓe ɓamdi no almaddaaji. "Sinno a waynoo min, hay dara a waɗantaa o jaasɗo. Ko kanko tan leepti min e nde ladde. Ndiyam amen fof ko kanko gasni. Te hay yeewtere min keɓaani makko saka konngol moƴƴol." Won wiyooɓe aduna welaani, goɗɗo wii aduna alaa ko metti heen so wonaa jaasde waasde, sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko ngaanumma leñol mum. Ñalaande hulɓiniri ɓe noon, ɗalee mo tan o yaha. Ko neɗɗo woni fof e ko waɗi fof ma artu e mum, sibu ko tonngu dasi fof ma fow e koyɗe joomum. Caggal njetturuuji kiisɗi, gooto fof rewi tiinde mum, Ñalaande ne jokki e Hammadi Kanndiiji mum. Nde o yettotoo e saare Geeto, tawi naange mutii haa lacceeje kiraaɗe ina cahe. O naamndii galle Hammadi Geeto, ko oon woni joom wuro ngo. Jettugol makko e hiraande ɓadineede ngoni gootum. Eɓe talla uulo, calminaali en njokki. Hammadi Geeto ina bismoo, Ñalaande ina mbahnoo. Lonnge tati fof noon ko e wooɓre ndiyam, nde tawnoo wari ko goddol ina yoori. Heddiiɓe ɓe, gooto fof ina fonngira bannge. Haa ɗo cooɗorɗam wontoyno cooɗam, ɓe njooɗii eɓe kabrondira. Hammadi wii mo, "Holto giɗo Allah naamnete?" Ñalaande jali seeɗa naamniti, "Mate ka payɗo mi?" "Aha, waɗi noon ko ina niɓɓiɗi." "Mbiyetee-mi ko Ñalaande, ngummiimi ko wuro Leli, mbiɗa fayi wuro amen Sawarella. Mi rewino ɗo rawane walla ni tawa timmaani, tawi ceernam ina neli mi gawdal njaareendi. Taw mi on noon, aan e ɓiy ɗo kolungel mon waali wela ɗo, teddinɗon mi no feewi, ko ɗoon kisa mbaalmi haa weeti." Hammadi Geeto ina jooɗinoo tan, giddi darii, jooɗtii kadi. O fawi juuɗe e hoore, inni Allah waɗi joomum, seedtii Muhammadu woni nulaaɗo e winndere. O noddi galle fof, ari taari mo. O wi, "Banndiraaɓe, baawɗo fof yo hul Allah, baɗoowo ko pirtoowo alaa, podoowo laato ko baɗoowo woodaani." O deƴƴi kadi ko juuti. Leelaani hoddiiɓe noddoya. Sabu ɗo ɓe ngoni ɗo, sikkeeji koko pecci. E yaa taw wonaa kaaɗi njeemotoo mo. O jokki. "Oɗo Ñalaande mo njiiɗon." O deƴƴi kadi. Ŋormaali njokkondiri. Ñalaande noon kañum nde nani innde mum tan, nattu wonde neɗɗo. Sikkiri yataw alaa ko waɗi, heddi omo ɓosɓosɗa tan, omo saare horndolde seŋa e teppere mum ni. Ko ɗoon Hammadi ɓamti kadi. Oɗo ñalaande ari amen rawane ko saange takkusaan les, naange ina debbina ɗo kolingel men waali wele ɗo, miin e ɓiyam ɗanniiɗo subaka hannde o hono teret. O tawi ko emin ɓadini gawal seeɗa ngam waɗde mbaƴƴungu ko min kirti. Haarta min noon, saka so yanti en. Min coyni Umar tan, mbimi yo taret yowoy ɗum e ɗo kiwelɗa, amin ƴeewa soko baalowo walla ɓennowo. Ko adii nde min ngasnata habrondirde, tawi ƴiwonde udditi, hamin naatoyi nder cuurel amen, minen tato fof. Min ciftori gawal, taret yehi addoyde, tawi henndu waɗi ñorgo, gawal sariima haa waame artiri heen leydi. Ñande heen kisa ko njooɓaari makko min kirti. Gila ndeen gacce mum ina nanngi mi. Nde o yehi balɗe 5 pawri heen, gawal dufnugol fuɗi. Mbimi taret yo ƴeew ɗo lortiroyi ɗum e lowel bannge. Nde coñal yonti, Allah lonngini mi waɗde cammeeje maggel e horde mi joña. Haa subaka hannde, horde yaltina, soka, wesa, sotta, irfa, setta, haa fof wonti conndi, yerwa, suurtina, woni lacciri ndi mbiɗen eɗen ñaama tan, haw yetti o hirtude e min ndi. Bannda men, mbele won baawnooɗo ñaamde ndi gawri o tawaaka? Gooto fof fii junngo e hunuko. Ñalaande iggiti warñeende haa comci leppi no joolinooɗo ina ƴeeŋna jooni jooni. Nafi tan ko ina niɓɓiɗi, hay gooto yiyata yeeso makko. Kono tawi gite puttaniima no jomnorɗi laana njoorndi. Kine petiima no ndimdaaba ko waawana. Nde o foofi nde, alaa mo mbiyata ko bifirɗi mbayla yedda. O yetti Hammadi Geeto noon no feewi. Sibu won baɗannooɗo ɗum wiyata ko haalata ina wontan ɗum gacce. Ko ɗum waɗi taani men gooto wiyi, ambude ko heddata ko bonnude gawri mum, ambude ko gasnata ko bonnude innde mum. Ko neɗɗo waɗata mante ko, so waɗaani ɗum tan ñiŋrete ɗum. Heewde famɗude ko neɗɗo dañi fof yo jippin heen barke, rennda e banndu men, sibu sahaa wonaa ñande gootel. Ñalaande waali ñande heen waajaade. Hammadi suri mo mbele o waɗa ɗoon hay so ko haa yontere. Nde wonata balɗe 3 kisa, tawi wuro ngo fof teskiima ganndal makko. Galle geerooɓe wonti tan soppo jolo. Omo safra, omo ñaawa, omo huma dewle, omo fira koyɗi. Jamma gooto ɓe tinaani ɓe maatani tan, eɓe njooɗi eɓe njewto haa suka debbo adda, sagataaɓe ina nguundi ɗum. Omo fito, omo fetto, omo bikkito no njowdi nehaandi, jenanaandi pummungal julde taaske artaama. Rewɓe ina ndewi heen ina ngoya, ngoya heege yo cilo koylel haa ngama. Nde o suka debbo fukka e leydi, ɓanndu ina deldelta no sawdu ɓellere, ɗo memɗa e mum fof nandata ko e wiro ɓursaako. Ŋari, ma mbiya ko yummum tagani hoore mum. Darinoo ɗoon fof ɓernde mum bon e miijaade bono yani ɗo haanaani. Ceerno ñalaande naamndi so alaa mo waddi, tawi hay gooto. Nde heccilo koylel ɗo woni ɗo ko jombaajo, ko jooni jooni difta. Ceerno ndaari mo no moƴƴi e leelawal fitirla he, wi nawee mo nder suudu, ɗaldon min seeɗa. Nde ɓe keddii ɗiɗo, ñalaande wii mo, artir hakkille ma o. Ko wonɓe boowal ɓe mbaawɗa fuuntude wonaa miin. Kaangaaɗo wonaa no mbaɗa ni wayata. Haalnam ko ngonduɗa. Nde wojere ƴoƴnoo, faari ko ladde. O heɓɓiri o wii, Ceerno, a haali goonga, mi haanɗigini tan. Ñalaande wii mo, holi sababu? O wii, sababu o ko mi yiɗa yettondirde e joom gallam o, nden annda mi wonaa mboomri. Jooni noon mi annda fof no mbaɗanmi. Ñalaande wii mo, holi ko foti noon fof? Hari so anndi ɗum ina waɗi tana? Heɓɓiti o wi'i, ina waɗi kay. Sibu gila ko min suhaaɓe, ko minen nehudi. Alaa ko yimɓe ɓe pawaani min e bonande, nde tawnoo teenoyde, woosoyde, huurnaade gese e goɗe goɗɗe fof ko minen no mbaddannoo. Nde min kaaldi resondirde nde, emin ngonda haa yimɓe fof leloo. Kono Allah ene anndi, emin nganndi alaa ko min meeɗi waɗdude ko boni. Ñalaande heɓɓiti wi'i mo, ii waɗde holi nde njaaɗa waɗde haɗum heɓti ma? O wi'i ko mawniiko gooto meeɗnoo lomtaade mo kiwal. Min ngari haa e yolnde tan, ɓuri mi doole heɓti mi. Ndaa yii so mi haali ɗum, mi taƴat enɗam. Te so mi deƴƴiri noon o resi kam, o wiyata ko nde mi meeɗi jamfaade mo. Ko nana heen fof noon, mi anndaa ɗo paami. Yimɓe ɓe ndonki koko ñaami, wonaa koko kaali. Ñalaande jali, wi'i mo, ɗum fuuyi. Naamni maa mi tan ko geɗel gootel. So mi rokkiima huunde a ñaami, mbayaa no nattaaɗo seyɗineeji ni. So debbo o jaɓi ɗooftaade haala ceerno. So wiyaama so hakkillaaji njeeyaama lammbat, tawata ko addaaka e joom hakkillaaji en annduɓe nafoore mum. Ceerno noddi jinnaaɓe makko ɓe e joom galle makko fof. O wi'i ɓe, mbiɗa waawi safrude mo so on njaɓi ko safaara ka naamndi ko. Hay mbuuɗu noon mi fawaani on. E kuuɓal ɓe kawri ko cellal makko naamndi fof, so tawi koko amnoto ma ɓe njoɓ. O wi'i ɓe, hawri e desoowo silo o ne dariima. O wi'i ko seyɗaane bonɗe o wondi. Ɗum heɓi mo ko taarodde nde o naatnoo saanga futuro tawi o alaa paɗe. So seyɗaane o yaltaani noon, alaa ko gasata, kono jaltugol makko ine naamni ko tiiɗi. Ko ɗoon jomaajo gorko o finni woni bakkude. Ceerno, mi wondi kala ko cellal makko naamndi mami waɗ, hay so tawi koko yooɓoto fittaandu am. Ñalaande heɓɓiti wi'i, ɗum noon moƴƴi. Njiɗmi famminde on tan ko alaa ɗo seyɗaane o waawi yaltirde so wonaa e rannga he. So ɗum laariima noon, ma o sellu, kono mboomaagu makko iwat. Ƴeewon so ina henani on, mi naatano golle. So hunuko yaltiri, o muumɗat. So gite, o wuumat. So kine, o ñondiɗat. Silo koylel ɗo tuɗɗi ɗo, ko kaawis ni jaggi ɗum haa ɗesi yejjitde ko woni e dow mum ko. Sikki alaa kay, fenaande jokkoore enɗam ɓuri goongo ceerno o dagaade. Nde ceerno ñalaande joofni, so wonaa min njaɓi fawraaka heen. Ko ɗoon o wi'i yo addane heeñere mbeewa ndimara defaande. Leelaani ɗum waɗa, ceerno janngi caaba laabaaji mum tuuri heen, mbele ene wiyee boy laawi nayi. Silo ñaami haa bumsuɗe ŋoŋi, yarti haa wayno manndilɗo, fetti lahel, filti yanoy boowal, heddi ina fetto, ina wulla. Ɓe ñiƴƴi ɗum haa yetti. Ñalaande wi'i, jooni de ɗalee mo o ɗaano, wooda e mon gondude makko haa weeta, te ɗalon haa o findina hoore makko. Nde lelɗe lambata, tawi mi nani en e wiya en nawi kangagol Cilo Koylel haa ɗo haaɗa haaɗi. Pulaar noon haali, so wiyaama subaka janngo fenooɓe ina mbare, yo wiyooɓe ɓe nani ɓe ndoga, sibu ko kañumen njiilete. On jamma waalaama e sunu wondude koreeji debbo e ɗi joom galle mum. So hoy Cilo ma taw alaa jamma ɓuroowo mo welde e aduna, sabu gacce ngonaade dimo. Ndeen weeti, jombaajo wayno wonaa kañum haangono. Yannge fuɗɗiti. Sikkittunooɓe ceernaagu ñalaande fof hankadi ngoongɗini. O waɗi e saare Geero he kisa balɗe 20. Ñande o dawtata, gite heewɓe ngal ngal ni ngonɗi. Sibu tawi ko fuɗɗiima woowondireede. Ɓe ɓe gudi noon, ɓe ɓe wutteeji, rokka kaake tan, haw teddi. O rimdana kadi e bamɗi, o reggini, o naati e ladde. So jaabi ɓuuɓi, ɓenndi, ɓadiima leydi, foftini cammowo. Giɗo goɗɗuɗo ko gaño ɓadiiɗo nawata arsugu mum. Ñalaande lumbi calli, tacci maaje, ŋabbi e tule, yolɓiri e jolloɓɓe. No ñuuñu omo sori yaha e kooce. O limi rewo e worgo, hay gooto o yiyaani. O limi funnaange, hirnaange, hay huunde o soynaaki. O toƴƴi daande, omo yima leele. Omo yima ceene e jiibe. Omo limta kare e ñaaruuji. O tinaani, o maataani haa mbabba hani caggal makko, neɗɗo uuri mo. Nde o yecciti, o tawi ko gorko goɗɗo ina reggini bamɗi mum dimduɗi gawri. Caggal calminaali, on wii mo, "Holto ngummiɗaa jooni? Kori a majaani?" "Alaa, mi majaani kay de. Ngummiimi subaka he ko saare Geeto, mbiɗa faati wuro amen." Gorko heɓɓiri wii, "Ko mi nannooɗo ɗo ina waɗi taƴooɓe. Jooni kam tawde en ngoni ɗiɗo moƴƴi. Min ne ngonmi ko e hootde, kono mbaalanmi ko wuro ina ɗo yeeso ɗo." Ñalaande wii, "Mate ko Jooroodu?" Gorko wii mo, "E Jooroodu. Kono moƴƴi ko ndewoyen weendu Koyliiji, sabu laawol les ngol ina haamni." Ñalaande wii, "Holko haamni heen?" Gorko wii, "Ina heewi kooce, ete alaa laabi dariiɗi, ko ɗaton tan." Ñalaande heɓɓiti wii, "Ɗum wonaa haala. Mbiyata ko aɗa yiɗi jaadiiɗo. Min noon laawol weendu Koyliiji ngol ina woɗɗiri mi. Haa teeŋti noon emi wonaa kattanɗo no feewi. Bamɗam ɗi kadi ina teddi, mbaawa waɗɗinde mi." Gorko wii mo, "Ɗum alaa caɗeele. Aɗa waawi waɗɗaade mbabbam baya. So a yiɗi ni bamba, kamba e dimngal mabba fof." Ñalaande jaɓi. Ɓe njehi eɓe njewriya, haa ɓe ngowondiri heen kisa. Gooto fof woni haaltande goɗɗo o caɗeele ɓuri hawri e nguurndam mum. Nde ñalaande joofni ko jangtotonoo, goɗɗo ƴefti konngol, "Min mi ɗannino. Mbaɗmi ladde ko ina ara e duuɓi 10, hay huunde mi dañaani. Sabu ko liggiimi fof haaɗata ko e ñaamdu e kasdi hoɗorde. Ko wonmi leydi amen, mboɗo tammoo ɗe looraani. Subaka gooto e subakaaji, joom suudam wii yo mi rokku ɗum ndaw ñaldi. Pellitmi ñamloyaade, hay sinno alaa ɗo pawmi, sabu hawri ko e fuɗfuɗe ndunngu, seeɗa dañanooɗe e waalo gasi, te jeeri ko jooni jabba. Ngarmi sehilam gooto, kaalanmi ɗum. Wiimi ɗo ngonmi jooni ɗo, mi alaa so wonaa buuɗi 10. Ko heddii ko joom suudam nana yaha jeere, ko ɗum nawi. Nanngumi buuɗi 10, nawammi jeeram mo seertataa he nawlirtaake o. Cuurɗumi suuri bannda men. Ñande mum, liingu pamɗungu ko jarata e jeere he ko buuɗi 20 heɓata ɗum. Omo rewi yiilaade, o woppaani, haa o yani e duddu korkor jaroowo buuɗi 10. O soodi. Nde o arti galle, o jooɗii omo taƴa. Ndeke o yii e reedu he kaajel jalbowel ina foti no abbere makka walla ni ɓura. Nde tawnoo mbiɗa nanannoo haayre jaama, ƴeewmi, tawmi ko no ɗum sifortene fof ina e kaajel he. Ndeke ko jaama e hoore mum. Ɗoon e ɗoon, pettumi, paami laamorgo falnde. Njeeymi ɗum 300 000. Heewɓe mbii ko mi kuuntaaɗo. Kono nde tawnoo ko hoɗo ko yawata ko gumɗo hawtorto, miin ɗum eɗum heewiri mi. Ngittumi heen huunde noon, ngarmi somaade e jiggaade. Ñalaande fii junngo e hunuko, wii, "Ko woni ko ɗum haawnii nde haawaani Allah?" Ndeke de ko ceernam wiinoomi ko wonde seeɗa alaa ko barke woodi ko, ko goonga. Ƴeew tan no buuɗi 10 njibiniri 300 000. Wallaahi mo yawi abbere ndeke tawata ko nde naataani e yitere mum. Gorko heɓɓiti wii, "Ɗum kay haawnaaki ni. A yiyaani ɓokki no foti mawnude ni fof ko aaludere jibini ɗum." Ɗo ɓe njeewtata ɗo tan haa ɓe ngari e caangol juutngol baɗngol ndiyam haa memlini. Gorko o wi yo ñalaande jol ƴeewa so engol juuwo. Ɗo dari e pokpoklam ɗo tan, haw siftori ko ceerno makko yomnunoo mo ko, wota naat e ka anndaa. O darti. Ceefi ndiyam noon, sikki alaa tawata ko ina keewi. Kono gootol ngol kam, ko woto tello tan. O wi, mi waawaa ndiyam koy, ko mi jeerinke. Gorko wi, ko woni ko aan huli reedu haa nanndi e mbeewa ba waadere toɓo men? Aɗa anndi kam a yoolata ko ɗo mboɗo ndaara. O yenni ñalaande tan haa foti segde. Nde o anndaa o haaldata ko e ndiyamiri, njeyni ko ɓuri mbisuram mum, tawde ɓamdi heen gila e janja. Ina famɗi ko yiyaani walla o nanaani e ɗam nguurndam ko fotata ittude mo e sago makko. O diwi daɓɓe, o sori toowɗe. O busi kecce, o tokkiti joorɗe. Mo wiyi ina horsa geej noon, horo tawa mawngo dillaani. Segnude mo wayi kono ɗaminaade mumi saanga nde jabbi jeeri e ceeɗu pulum ni. Waajo naatiri noon tan e ndiyam he, ina seki haa ina ɗeɓa feɗɗitaade no faaɓru ndu ñiiwa yaɓɓi e korɓaali. Areede mo e dadorde fof tan, haa woodi ko wii mo kaɓes, faari mo nder ndiyam. Ñalaande woni tan e siññude ina gergerta kulol. Ko noon o haylotiri kisa bamɗi makko e ɗi waajo fof, o reggini ngam taaroyaade. Omo yaha omo miijo musibbaaji bonɗi tan, haa o ari e tufnde nde yimɓe taccirte mum ina njaha ina ngarta, o lummbiri ɗoon. Ko e oon sahaa o fuɗɗii dañde kadi caɗeele goɗɗe. Sibu kanko e joom bamɗi fof, ɓe njejjitii innitaade e naamnditiraade to ɓe njeyaa. O naniino tan, oon ina wiya fay ko Joorudu. Etee kanko ne, ko ɗoon o jogori waalde. Nde o yettii mo naamni fof, mbiyata ko anndaa oon. O laŋni haa e woɓɓe ummiiɓe gure goɗɗe ɗe, alaa ko gasi. Ɗum jaahi mo no feewi. O felliri sakkanaade oon e jawdi ndi. Ko heddii ko, o watte ko joginoo ko, sibu ko Allah juɗi ɓaari. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.